en garti e deftere cheikhuna alhaju Muhammadu bnu Saidin radiyallahu ta'ala anhu deftere makko nde o wallifi e gurdam ceerno makko Seyyidil Haaji Ali radiyallahu ta'ala anhu deftere nde o inniri hijratu su'ada'i wa rihlatu shuhada'i gonɗen koye hello capanɗe jeeɗiɗi e nayyi wa amma mahabbatuhu wa tabjiluhu lil mashayikh ɗo o haalta ko alhaji Ali no teddiniri e no horminiri seeremɓe yidde makko e seeremɓe e teddugal makko e seeremɓe no yiɗiri seeremɓe e no teddiniri seeremɓe ceerno wi wa amma mahabbatuhu wa tabjiluhu lil mashayikh fa shay'un ajib wa amrun gharib لأنه رضي الله عنه لا يكاد يظهر عليه السرور إلا عند التحدث بخبرهم وذكر كراماتهم واجتهادهم واستقامتهم وعلومهم ومعارفهم ووقائعهم وما حصل لهم مع من عاصروا إذا جرى في هذا الميدان لا تراه يقف ويلوه عليه أثر الهيمان والسكر أثر الهيمان والسكر أثر الهيمان وأثر السكر مع شدة تجلده وصحبه ceernowi wa amma mahabbatuhu so tawi ko gilli alhaji Ali lil mashayikh serem wa tabjiluhu so tawi ko teddinde mo lil mashayikh serem fa shay'un ajib ceerno dum ko hunde hawnide wa amrun gharib ko hunde tumorinde o weeɓani yiide baaɗo no makko ni to yidde seeremɓe e teddinde seeremɓe o ko hunde hawnide hunde tumorinde waade noon weeɓani li annahu sabi Seydil Haaji Ali radiyallahu anhu ceerno haalata de ceerno wi la yakadu yazharu alayhi surur ɗeɓat ha feeñje e makko weltare illa enda tahaddusi bi khabarihi so wona yewtude kabaru seeremɓe kalɗo jiiɗa alhaji Ali ko ɓuuri heewde yeeso ngo kono arti ɗeɓat ha feeñje makko weltare so wona jewtugol seeremɓe wa zicri e jangtede karamatihim karamaji seeremɓe waccihadihim tinnagol seeremɓe wastiqamatihim poccagol seeremɓe wa ulumihim e gande seeremɓe gande mabɓe ni peeñji wa ma'arifihim e gande mabɓe to Allah wa waqa'ihim e golwale mabɓe ñamgolluji mabɓe wa ma hasala lahum e ko gasannoɓe ma'man asaru waɗi ko asaruhu kono ko ma'man asaru waɗi hay deftere lasliyankore nde sa ƴeewi ko asaru ha o arani hen ma'man asaru ma'man asaru ko ɗum tan kalata ɗum yewteteɗo makko ɗo jiya noon o welto ko weltare temedere e temedere 100%. ceerno wi ida jara so alhaji Ali dogi fi hada al maydan e nguɗo lofu so natanima e haalde seerem la tarahu yaqif tawi ko lofu so fuɗɗima dogde ceerno wi o dartatako o wala frein e kalgol seeremɓe ceerno wi wayaluhu alayhi feeña e makko somo yewta seeremɓe jiya feeña e makko asaru batte alhaymani wa sukri alhaymani dominede ko haalata ɗon ko ɗum dominamo wa sukri o wayno mandilowo ni jasbeteɗo ni o welto hawran ko jaggude hoore makko ceerno wi ɗo wata yejjin noon ceerno wi wata yejjin mi haalninoma ma a shiddati tajalludihi mi haalninoma alhaji Ali no way sembinde no way wonde gorko wa sahwihi e teydemo e jogade mo haqqille e andude mo ko waɗata kono so naati ɗo e seeremɓe o perde contrôle Allah e weltare somo haala ɗo Cheikh Tidiane ɗum fof ma ceerno haala ɗum ɗo somo haala Cheikh Tidiane omo haala Seydina Cheikh Oumar o wala hen fere kadi o wayno jasbeteɗo o wayno mandilowo ni kanko fof noon e sembinde ɗum tan jiyami foolatamo asanul haymani foolede foolatamo tan ittatamo e sembe makko tan ko kalgol seeremɓe
ceerno wiima yuhibbul mar'a hubban zaidan idha ra'a shay'an min mahabbatihim fihi alhaji ali wa yuhibbul mar'a omo yiɗa neɗɗo hubban zaidan gilli ɓurtuɗi on neɗɗo holko yiɗirta on neɗɗo idha ra'a shay'an so yi hunde min mahabbatihim yidde seeremɓe fihi on neɗɗo seeɗa tan so yi on neɗɗo ne yiɗi seeremɓe gasi on heɓimo on neɗɗo o yiɗa ɗum yidde ɓurtude kanko ko yiɗamo seeremɓe tan ma en garoy noon ha o yiya ɗo neɗɗo no usta seeremɓe ma ceerno haal yidde ɓeydide yidde ɓurtude yidde joguinde doole o yiɗata almudo makko so yi on almudo gilli seeremɓe nayi ɓernde mum seeremɓe ko Allah hokki ɗumen a yiɗaɓɓe tan pofta aɗa andi noon gonɗo ceerno ma o aɗa andi gonɗo ceerno ma o mo joneɗa o kono heddiɓe wata hoynu wata usta in kana cheikhukum fi ra'yikum qamaran fa inna cheikhahum fi ra'yihim qamaru yiita ceerno ma o ko lewru goɗɗo ne yi ceerno mum ko lewru ko jiiɗa e ceerno ma ko kanko o yiyani ɗum e ceerno ma kanko ko yi e ceerno makko ko a yiyani ɗum e ceerno makko kilakuma nadirun fi cheikhihi qamaran goto he moom fof yiyata ceerno mum ko lewru wa baɗinul amri indallahi mustafiru ko suuɗi ko Allah adi wadde a teddinta tan pofta kono mbiya ceerno ma o aɗa nanguimo ha tiiɗi heddiɓe aɗa yenna aɗa usta saka noon ɗo jooɗa fof ko seeremɓe jooɗorte ɓe kono geybire kono gusse kono ceefire kono ayibaji fof ne pawe e mumen koko rentete alhaji aali noon ko ɗum o salantono almuɓe makko ɗum woni ko ceerno haallata mbiyama alhaji aali ceerno sono haala cikkata ceerno ko goɗɗo woni e haalde ɗum e ceerno saabi enen ko ɗum jiiruɗo e ceerno eɗen gandi de o ñeemtini ceerno makko ha salima sertude omo wiyanno noon kanko ceerno almuudo ko wano mbami ceerno mum oy ɗum woni almuudo almuudo ko wano mbami ceerno mum ƴewde ceerno ma wayni mbaya noon so wayani noon tan almudagal makko jaɓaka kaari woni ceerno te a wayani noon ala a wona almuudo makko a yiyani ceerno no waɗa zulu a yiyani ceerno no tuufi nofuru a yiyani ceerno no waɗa kiris koros mbiya noon ko o woni ceerno ma ala funti hoore ma almuudo ko wano mbami ceerno mum ceerno wi alhaji aali ne yiɗa neɗɗo so yi e on neɗɗo hunde seeɗa e yidde seeremɓe ceerno wi kadalika ko noon ne kay yabagaduhu omo aña neɗɗo kadi o suuɗaki hen de ceerno wi kadi ko haqqan gonga e gonga li chammi sabi urnademo bohdehim gañgu seeremɓe fi he on so urnima seeɗa kaariɗa seeremɓe gasi ɗo on añi seeremɓe ɗo alhaji aali añimo ɗon kadi ko haqqan gonga e makko wala hen maslaha ceerno wi wa ida sami'a so alhaji aali nani ahadan goto yahuɗɗuna fukka min janibihim banggue seeremɓe ɗo usta seeremɓe taraka ko kisa on wacci ɗum kataɗa hawa nana aɗa wiya ceerno kaari naggam te ko haalaji gussiɗi oyo on woppat ɗum ceerno wi ɗum ne la yastamiluhu o hutortako on hayso almudo makko de on kay ko woppi ɗum tan o wala e mum haaju o nelta ɗum o hutortako on wala ya'ba'u bihi kadi o wondaka ɗum o yeymaɗo usta seeremɓe an kay a wasimo ceerno wi ra'aytu zalika mi yi ɗum ceerno de haalata ko min yiiri yiite tan ra'aytu zalika jiimi ɗum gayra ma marratin ɗum ne ko wona gotol wona gotol mi yi heewɓe o yi e mumen na gusta seeremɓe te noon ɓe na irrimo de ko almuɓe makko te ko almuɓe makko wiya min ko alhaji aali tan o yi on no mantama ko no usta goɗɗo o kisa ono woppi ɗum ha laaɓi ɗum no weeɓi hande ko ɓuuri hewde e seeremɓe keɓirta ceerno tan ko ha gustanamo ceerno goɗɗo ko ɓuuri hewde e seeremɓe ko noon sa ustananimo ceerno goɗɗo a wawa hebdemo alhaji aali ko wuuro makko kanko sinci almuɓe peri tawimo ɗon min ko alhaji aali tan kala kona alhaji aali hay huɗo on kala mo nanɗo no mbiya noon on wasimo nen ceerno wi ko min yi ɗum ra'aytu zalika min yiiri ɗum yitiram gayra ma marra ko wona lawol gotol
o woppa on almuudo o nelata ɗum o ala e mum haaju o wondaka ɗum nde wonno seeremɓe ko luhumun masmuma luhumu ahlillahi masmuma ko tooke o yiɗana noon hay gooto warto faman yuadihim sari'ul adabi kala memowo hurum seeremɓe o tookni hoore makko wona sa yari tooke tan ɗo mayata memde hurum seeremɓe ko noon wayi ko horentete ceerno wi min zalika ne heen komin badduno komin tawtora ko tawtorami kadi ko minen ɗiɗo kaldanno anni kuntu anzuru ma'ahu laamiya taɗɗullab miɗo jimde alhaji ali minen ɗiɗo ceerno haalata de min e makko miɗo jimde e makko deftere wiyetede laamiya taɗɗullab ko min noon janggata omo heɗo miɗen jimde e deftere nde moɗo jangganamo moɗo ɗaaliyanomo ceerno koko ɗaalitoɗo alhaji ali tan defte ɓe jangganno tan wona ñande ɗen kaari ceerno yimi ɗaaliyanomo ɗo deftere ya hawna dumunna hunde kewa hunde kewna nde o siftinami o deftere nanngam ko wayni en kaalino to deftere to ceerno wi taw mi yejjiti o wi kono rewa hen hami siftora nde ko wadde andi koɓe ɗaalitonoɓe deftere ceerno wi ari no ñalawma moɗo ɗaaliyanomo deftere wiyeteɗo laamiyata ɗullab walla fi deftere nde ko biyeteɗo Mouhammad Samba mom mbiya Fouta Dialo jeeyaɗo Fouta Dialo Fouta Dialo naajo Mouhammad Samba mom mbiya ko gando eɓe jangga deftere nde tawno ko defte suufiyankoje faqala ceerno wi e ko jangganal momi deftere nde ko faqala alhaji ali wi kam Mouhammad Saïd ana zahabtu min alhaji ali mi yehino ila an amila ila hada alkitabi mi hino ha ɗemmi oñanade yidde deftere nde hino ha jimmi yidde deftere nde tawno haalta ko haala suufiyankagal walakin sami'tu lahu mi nananimo kanko ceerno Mouhammad Samba mi nananimo qawlan konngol fi seyidi alhaji Oumar mi nananimo konngol omo haala e Cheikh Oumar Tall kanko balle fiiɗo deftere nde wa ana min noon alhaji ali la maslahata li min mi ala maslaha fil qa'ili fi haqqihi kalɗo e haqqi Cheikh Oumar shay'an walaw qalla hay sinno ko seeɗa o haade Cheikh Oumar ko usti mi ala e makko maslaha o ɗon nde deftere goppen nde woppu deftere hippo hankadi nde deftere mi hino ha min mo ɗiɗo deftere nde kono noon ustude mo Cheikh Oumar ɗum waɗi o ustima ɗo am ɗo ceerno wi ɗum ko minen baddini kanko ala maslaha e gursowo seeɗen ceerno wi wa qad ahsa akhbara seyyid alhaji Oumar alhaji ali omo reeni omo tongi habaruji Cheikh Oumar Cheikh Oumar gila feeñi e aduna ha no yaltiri aduna ko alhaji ali andi tarikh mum ha jimoya noon kadi e defte Harouna Rachid somo haalduma seydou alhaji ali no wayi andude seydana Cheikh Oumar ceerno wi wa qad ahsa wa in tu'uddu ni'matallahi wa naka ko la tusuha on mbawa tongude o wi alhaji ali den tongi no suri habaruji Cheikh Oumar ala hen ko humpa ala hen ko majji fo mo andi ɗum woni sababu yidde mo Cheikh Oumar o yaɓɓi koyɗe makko ha Degambere nde o arti hajju ɗum wonna seeɗa o yeehi Degambere gandano ustaduna man hajja baytaka zairan wa maktafa hatta yazurakum fa ni'ma zairu Harouna Rachid na waɗi hen jime nde ɓe jadno Degambere nde wa qad ahsa akhbara seyd alhaji Oumar habaruji seyduna Cheikh Oumar ɗum waɗi ɗo caali ɗo ceerno sifo omo haala ɗon o wi alhaji ali so naatiɗo e sifade Cheikh Oumar o ala hen fere o wi alhaji ali sifi Cheikh Oumar no dari o tinani e ko sifoto ko ha o dari te o anda ko dariɗo o sifi Cheikh Oumar no jooɗi o tinani o jooɗi o sifi Cheikh Oumar no leeli o tinani ha o leeli ko sifoto Cheikh Oumar e sifaji mum fof kalno sifori Cheikh Oumar o waɗa noon taw o anda o waɗi noon kanko alhaji ali ceerno wi noon wahama ko bemɗo bi mahabbati yidde mo Cheikh Oumar o yahi tan ha o weemi hen kanko alhaji ali ceerno haalante en
وصار يتلذذ بذكره ceerno wi ko ɗum o dahmitorto Allah ji'aali tina dahamme o wi ko e jankere Cheikh Oumar wa sardi e rewodirde siyarihi sira Cheikh Oumar sono haale koye ɗum o weltoto koye ɗum o dahmitto wa ahwalihi alhaaliji Cheikh Oumar ko ɗum o weltorto ceerno wi hatta la tazkuru ɗum woni anta hatta la tazkuru qurbahu ismahu illa wahtamma bika wa nazara ilayka ceerno wi ha ande an a jangtatako e sara alhaji ali inde Cheikh Oumar joɗɗa sara makko mbiya Cheikh Oumar ceerno wi illa wahtamma bika sa wi Cheikh Oumar tan alhaji ali kala ko nanguno woppa yiya o watta ma haqqille wa nazara ilayka o darma wa aɗaka o tottuma kulliyata wijhatihi kala kala bako huccita e ma tede mbiɗa tan ko Cheikh Oumar Cheikh Oumar tan mbiɗa o wi tan hankadi gasi o himmirma o darma o tottuma kala kala makko hatta yasma haw nana noon sa tawi Cheikh Oumar omo jogori heɗade holko jogorɗa haalde beele koko feewi walla ko feewani hatta yasma haw nana ma taqulu minhu ko jogorɗa haalde e Cheikh Oumar sa haali ha gayni wa yastadrikuka o heɓɓitoma wa yastadrikaka o heɓɓitoma fi ta'zimihi e nder haala ma he ka mawniɗo Cheikh Oumar ka timminɗomo kono noon hatta o sattanoma o heɓɓitoma hen fi ta'zimihi wa takmilihi to mawningol Cheikh Oumar e to timmindemo kala ko mankirnoma hen o heɓɓitoma ceerno wi alhaji ali la yansalaka o yejjitantama qawlan hasanan konngol moƴƴol zakartahu fihi ngol meɗɗa haalde e Cheikh Oumar haadara gadara o yejjittangol konngol tadara on meɗinandema aɗa haala e Cheikh Oumar ko moƴƴi gasi an a heeɓimo o yejjitantama ɗum ceerno wi qaala zata marratin woni ñalawma fi hadisihi e yewtere makko kanko alhaji ali hina aɗalal kalama taw noon o junni haala fi asari hada seyyid o junni haala makko e batte Cheikh Oumar ceerno wi ha o wi kam o wi ana la aqdiru an adda'iya shay'an lima alimtu fi nafsi walakin aqdiru an aqula uhibbu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wal khulafa'a wa uhibbu sayyidil hajj Umar radiyallahu ta'ala anhu أنا لو عرفني من يريد مني شيئا لبجل سيد الحاج عمر مكان تبجيلي أنا كوريوني هين وي أنا في جيبي من يبجله رضي الله تعالى عنه قال شير هذه وي هين يلو مغور الحاج آلي ويكم تو مجوني أيوتر مكو وي أنا لا أقدر أن أدعي شيئا لما علمت في نفسي وي شير محمد mi hattanani mi ɗeɓani wawde nodditade hunde nde gandumi e hooram lima alimtu fi nafsi te miɗa andi e hooram ko heewi ko Allah waɗanimi kono mi ɗeɓata wawde nodditade ɗum te en ji won nodditiɓe mi yettima Allah wona won wiyoɓe noon moɗi e Allah min woni foof nodditiɓe kayne keewi o wi min noon alhaji ali lima alimtu fi nafsi ko gandumi e hooram ko Allah hokkimi ko Allah waɗanimi mboɗo wawno nodditade kono mi ɗeɓata wawde nodditade ɗum o wi kono noon mboɗo wawi nodditade mboɗo yiɗi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam mboɗo wawi nodditade mboɗo yiɗi khulafa ur rashidin woni sahabaɓe ɓe mboɗo yiɗi cheikhna Ahmad Tidjani radiyallahu ta'ala anhu mboɗo wawi nodditade ɗum mboɗo yiɗi Seydil Hadji Oumar o ñande hen noon mo junni e haalde haala Cheikh Oumar gueɗe goɗɗe noon Allah no waɗanimi ha heewi mi ɗaɓata wawde nodditade ɗe kono mboɗo noddirti mboɗo yiɗi nelaɗo mboɗo yiɗi sahabaɓe ɓe mboɗo yiɗi Cheikh Tidjani mboɗo yiɗi Cheikh Oumar mboɗo andi ha ɗon ceerno haalata de o wi alhaji ali wi kam ana law arafani man yuridu minni shay'an o yimɓeɓe ganda kam o wi jiɗɗo em hunde somo anduno o mawni nananno kam Cheikh Oumar yo jooɗo tan wiya kam Cheikh Oumar kala ko jogimi tottanno o yimɓeɓe gonde ko ɓe jiitanimi sino ɓe jiitino kam ko Cheikh Oumar tan law arafani man yuridu minni shay'an jiɗɗo em hunde somo anduno la bajjala Seyyid Alhaji Oumar Cheikh Oumar o mawninanno ɗo o mawninimi ɗo
place ko mawnirimi ko mima taw mawninam alhaji ali mi miida dum do mawnirimi do yo mawninanam do Cheikh Oumar o heɓa am kala hunde so zikruji so yettinede Allah so ne heede o anda yo mawninam Cheikh Oumar ha alhaji ali wi ana fi jaybi man yubajjiluhu o wi mi mboɗo e poos mawniɗo Cheikh Oumar kala mawniɗo Cheikh Oumar on ƴefti kam mbaɗi kam e poos on halfi kam ayno waye Cheikh Oumar ana fi jaybi man yubajjiluhu mawninan ɗum Cheikh Oumar on de mboɗo e jeyba mum mboɗo e poos mum ceerno wi ida stamata ilayhi fi hada wa'tabartahu wa anta zu basira tarhamuhu ghayatan rahmati o wi ndeysan ceerno wi sa hettima alhaji ali e ko kalɗen ɗo hakkude makko e Cheikh Oumar sa hettima kadi noon teskiɗamo battuɗa e makko haqqille ceerno wi tawi noon ka joom jiiɗe ɓerde mi wiyani guite ɗeɗo de tawi ko jiiɗe ɓerde joguiɗa aɗa heɗomo haala Cheikh Oumar battuɗa e makko haqqille ceerno wi a yurmotomo sa woni joom jiiɗe ɓerde andi ceerno kamo joom jiiɗe ɓerde o wi a yurmoto alhaji ali ɗum ne ko gayatar rahmati kattude jurum a yurmotomo li annaka la budda an tarahu fi ghurbatin azima sabi jiratamo tawde ka joom jiiɗe ɓerde a andat omo tumorini wa wihshatin omo yeewa nde kanko ɗum ɗo han yewtatamo te o heewani haalnede ɗum Cheikh Oumar en jurmoɗamo ganda o omo e tumarankagal ganda o ne yeewa sabi ko ɗegue ɗe yewtatamo kanko ne o yiɗi kono yewtamo kanko tan yewtata almuɓɓe ɓe kule Allah ndewe Allah nangue lawol tijjaniye kanko tan ittiɓe yewede kanko ne holko ittatamo yewede ko hono ɗum ɗo waɗi ceerno tawi kayo joom jiiɗe ɓerde andat omo yeewa ɗum waɗi ceerno kamɓe nde yitunomo de Cheikh Alhaji Mouhamadou Ibn Saïd woni ko Cheikh Oumar tan ala ko fondi Seydina Cheikh tarahu jiyama fi ghurbatin azima wa wihsatin jashima omo e tumparankagal mawgal e yewede mawde amruhu fi hadha la yusuf sifa makko alhaali makko oɗo ceerno yi sifatako no wayi henni en mbaba sifade ɗum ni almuridu sadiq almudo gonɗuɗo wa hakada sha'nuhu fil wasail almuridu sadiq ko alhaji ali o haalata wa hakada ko ni woni sifa alhaji ali wa hakada sha'nuhu fil wasail jokkorde lombiɗe ɗon ɗe hayti Cheikh Tidiane ko ni o waye mumen min al mahabbati wa tabjili li Cheikh Alhaji Oumar no kaldirɗen ɗo ni no yiɗiri Cheikh Oumar no teddiniri ɗum ni ko ni o waye jokkorde ɗe fof sabi guila to hoore damal to mbiɗen ko mawnindemo e yiddemo seremɓe wona ko no mbiɗen o wi jokkorde ɗe fo ɗon ko ni o waye mum alhaji ali hay ceerno goto o yawaki hay ceerno goto o ustata ɗum wonko bonnanimo yiddemo seremɓe teddinemo seremɓe ɓe wonko bonnanimo wonna ɗum jibinanimo ɗum ɗo fof ɗum de jibinigal ɗo dental hay hunde bonnata hay hunde ustata Cheikhul Alhaji Mouhamadou Ibn Saïd sifaji ɗi mawɗi ñande fof eɗen keɗo ko sifore alhaji ali ko ɗum ustimo omo ɓeydi to Allah banggueji fof aduna o kadi Allah waɗi yajede ha heewi ɓe gussani seremɓe ɗe waɗi almuɓɓe ɓe maɓe ndento yoɓe gandu kala ceerno mo memɗa ko tooke sabi ɓe seremɓe ɓe jiiɗa noɓe ndewiri Allah ni koɓe jangganno e Qur'ana koɓe janggata e zikruji e gonɗo lawol tijjaniya koɓe jangganno e sayfiyaji andi kay ɗiɓɓandi ko mbaɗaɗi tooke noɓe koɗiri o Qur'ana noɓe koɗiri tijjaniya noɓe koɗiri sayfiya e dowuji an wiya ko ɓen joɗortoɗa ɗo usta hunde hulɓinide ɗon jiya jomum haajum ummani fo ronka gasde ummani fo gasata ñaago dowuji ha tampa gaynata jomum noon so satima hoore mum sellitini fimde nangui ɗemgal mum ha tiiɗi tan o hisata nelaɗo hoore mum haali o wi kala naɗɗo jeygol jahannama ko ngal ɗemgal nanimo jeygol jahannama illa hasaidu alsinatihim wa hal yakubbu nnasa fi nari jahannam nelaɗo wi noon
ala ko nani yimɓe jeygol jahannama sona ɗe ɗemɗe saka noon ɗemgal gurtagal e waliyaɓe Allah i ƴeew tan wahabiyankoɓe wona ko hen tan ɓe koɗi yennude seeremɓe i kono ƴeew seeremɓe ɓe jennata ɓe wona ɓe na ɓeydo na ɓeydo to Allah na ɓeydo yaajede e aduna wona i kamɓe ɗo ɓe mbayi e jeɗe wahabiyanke tan ganda e jeɗɓe tan ganda o yi almuridu sadigo almudo gonɗuɗo ko ni wayata wa hakaza ko ni no way e Cheikh Oumar Tall kanko Allah jiali to yidde e teddugal ko ni sha'nuhu woni alhaali makko fil wasa'idi kulliha e jokkorɗe ɗe pop holi ɗen jokkorɗe ka sayyidil arifi ko howo gando Allah az-zahidi duuɗiɗo Allah o al-abidi dewowo Allah o al-warisil haqiqi dontuɗo haqiqi yanke dontuɗo gonga e gonga o ceerno Ali ibn Ismail mo duwortoɗen ɗo silsilo Ali ibn Ismail ko ode ceerno sifori al-arif az-zahid al-abid al-warisil haqiqi koni alhaji Ali waye makko alladhina on Ali ibn Ismail salaka bi yadihi ko e jungo o waɗi suluku ko ɗo o ƴefti laawol faade to Allah ɗo woni suluku on hokkimo laawol tijariya kadi ko on nehimo ha yettidimo Allah ɗum ceerno haal ɗo ceerno wi wa shariba o yari kanko alhaji Ali min mahabbatihi e yidde Ali ibn Ismaila o yari ko usa kasuji al ma'rifati ma'rifatu billahi no woni andude Allah ha yetto Allah ko ni o wayi oɗo ceerno makko seeremɓe heddiɓe fof kadi ko ni mais ngaroy noon e damal makko ceerno no waɗanimo damal kanko Ali ibn Ismail Mouhamadou ibn Ibrahim ceerno no waɗanimo damal fo ma en kalɓe deftere ha ganda seeremɓe men ɓe ko hunde mawde te ko ɓe ndu wortoɗen silsilaji ɗi Mouhamadou ibn Ibrahim Ali ibn Ismail ceerno no haali haal maɓɓe Ahmad ibn Abi Bakri kamɓe fof ceerno no haali wona o haalima Ali ibn Ismail ko hokkimo laawol tijjaniya ko o waɗi suluuk e junngo mum ko o nehimo ha o yari kasuji yidde Allah ha o yari kasuji ma'rifatu billahi ceerno wi wa mimma akhbarani an nafsihi nde jeeya e ko habrimi ga makko kanko alhaji Ali ɗum ko minen kuccodir omo haalna kam hakkude makko e Ali ibn Ismail o wi kam annahu munzu an sahibahu o wi gila o wondini e Ali ibn Ismail ma khanahu o meeɗa jamfademo wadde o dañi almudere ko ma way noon ɗum woni almuridu sadiq meeɗa jamfade ceerno hande jamfiɓe seere mbeɗa keewi ceerno ma waɗanma hunde fof daroɗaɗa han gona e fiitade becce o wi alhaji Ali haalnimi de mimma akhbarani ko habrimi o wi o meeɗa jamfade Ali ibn Ismail o wi wala hamma bisalik o wi o meeɗa miijade ɗum ni meeɗa himmirde ɗum o meeɗa miijade ɗum ni illa annahu o wi so wona tan kanko alhaji Ali zata marratin hen laawol tan ñalawma goto dafa'a lahu zar'an Ali ibn Ismail tottimo gawri li farasihi Ali ibn Ismail tottimo gawri wi gawri ni ko pour puccu ñaama wiyete zar'an o wi ko shay'an min al hubub alladhi ngun puccu kana fi yadihi puccu ngu woni ko e juuɗe alhaji Ali yurabbihi lahu kanko toppiti puccu ngu en kaalito hoore deftere toon nde wondere o ari o yetti tan o wi Ali ibn Ismail ƴeew kala golle ɗe joguiɗa heednam hen kala ɗo sappo daroto min goto mbiɗa wawi gollude ɗum kadi o himmiri golle waɗi kisa o himmirani jangde de o himmiri golle ɗe tan kanko alhaji Ali ko naati Ndiaye Kounda ko guese o woni toon tan hoɗi seeɗa seeɗa o artata ga gawro ga joni noon puccu ngu ko kanko toppiti ɗum yurabbihi lahu Ali ibn Ismail tottimo gawri wimo nda ñammino e puccu ngu ay ɗum windaki ɗo kono wonto jimiɗo windi wonde ko e lewru korka wonno lewru korka hanki humtama o humtaki o hejjaki o fidiri kadi korka omo guese to kanko alhaji Ali ko lewru korka hande noon ceerno o tottimo gawri ndi ko puccu ngu jeeyi
جون نون وانا واق كانكو حالande ceerno wana wa o anni an ya'khudha min al-habbi wa yasba bihi o miiji ƴeftude gawri ndi wadde ittu hen kam hunde seeda wa yasba bihi labano sippoy ko sam hande kam sonaangi muti o daña ko yari haade kadi puccu makko presque haade kanko jogii ɗum kanko nehi ɗum kanko wondi hen kanko toppiti kosameje ne jeeye o itta hen seeɗa o sippa kosam o miiji ɗum bi gayri isnihi te o waynaki ceerno o miiji tan o wi kono fa sarafahu firlitimo o yiɗi haalde ko so tawi no wonanno jamfa ko ɗon wonanno jamfa o meeɗa jamfade ceerno makko so no wonanno jamfa ko ɗon wonanno o ƴefti hen gawri seeɗa pour o sippira kosam o daña ko humti fa sarafahu an zalika firlitimo hen sariful inayati firlitgol alliyankewol immorimo tan koto Allah kisa o heɓani sippude kosam ɗo holno firlitira bi annama o ɗaani qabla fi'li ma nawahu ko adi gollude anni o gina o sippoyani kosam ɗam o ɗaani wona o ɗaanima fara acheikha o yi ceerno o Ali ibn Ismaila e ɗoygol yanharuhu no furomo an fi'li zalik ijam aadi mi tottuma gawri ya tottu puccu ngu mbiya aɗa itta hen aɗa sippira kosam e koyɗol noon fantabaha noon o finiri maruban o fini omo ƴenƴi omo huli o ɓamti noon ceerno ɓamti ceerno wi wa kayfiyatu nahri ha ganda gufgol ngol hono on furorinoma koyɗol ngol holno wano ko annahu kanko alhaji ali hina qabada nde o tami ko tamande tan azzar'a no itti hen tamande fonde ñedugel omo sippira ɗum kosam ja'alahu fi jirabil farasi o waɗi ɗum e gafakke puccu he faddakarahu fi sitri o suuɗi ɗum ɗon tan sara berteteri ɗo wara albayti caggal suudu ɗo o joñi ɗum banggue puccu ngu ñaama ɗum ɗo itti o joñi banggue o sippira e kosam andire ko heewi kam no waɗa noon waɗa te laatode kay ko heewi ne itta e ko ceerno mum te laatode kay hennaɓe e gese seeremɓe hennaɓe e nayi e baali seeremɓe heddoto ɗon seeremɓe ko yaafiɓe tan wona gopol wona bakkat kadi hay so ɓe mbaɗa ɗum eɓe gandi hen ɗum ko hen jeeya omo haalduma tan no ɗum wano o ƴefti o waɗi e gafakke he o joñi banggue wara albayti joni noon o ɗaani kanko alhaji ali wara acheikha o yi ceerno Ali ibn Ismaila ɗa'ana yuwi fil jirabi rumhahu Ali ibn Ismaila jogui gaawal o ƴefti gaawal ngal tan o waɗini baraka on e yulde baraka wantashara zaru mo darano e koyɗol he tan gawri ndi fof sari ɗon walamma qama nden noon alhaji ali fini min nawmi he ɗoygol mum wajadahu muntashiran te omo haɓɓuno e bate mo loowi ha feewi de nde o fini tan o yi gawri ndi no sari te ko koyɗol wonno no yiri e koyɗol he ɗo on yulri hen gaawal mum ha sarini nde o fini ko noon o tawiri ni faraja taiban an zalik o yi hankkadi noon ɗo tuubi o andi ko juumre wonno o wi somo jamfotono ceerno walla somo juumanno o wi ko ɗo wonanno kono ay fof Allah reenimo hen ceerno wi hakada al muridu sadim almudo noon gonɗo to ɓerde mum jaɓɗo ceerno mum o wi ko ni tan ay on ceerno wi yahfazuhullahu on ko Allah rendirta ɗum bi inayati e korsa mum Allah himmirat horsina on almudo o Allah jaɓata o ferguito ceerno addamma misal ceerni ɗo he waskur siftorɗo tan waskur huna siftorɗo qissata Yusuf alayhi salam haysu qala Allahu tabaraka wa ta'ala wa hamma biha Yusuf himmirino Zalikha lawla an ra'a burhana rabbih wona yi wonko yino firlitimo gamum o wi sa ƴeewdi ɗum e ko Yusuf ko tan ta'lamu ganda ceerno wi ko ɗon gandata anna ahlallahi yimɓe Allah yettiɓe Allah no alhaji ali en almukhlisina laɓɓinɓe yuamiluhum rabbuna Allah joomen no gollodira e mabɓe muamalatal anbiya'i
ƴewno Allah waddirno e Yusuf ha o firliti Yusuf yande Zaliha koni Allah firlitiri Alhaji Ali e sippoyde ɗam ɗo kosam ta'lamu ceerno wi noon ɗo gandata anna ahlallahi almukhlasina yu'amiluhum rabbuna mu'amalata al anbiya'i wal asfiya'i ɗo Allah gollodirta e annabaɓe e suɓaɓe o wi ko ɗon o gollodirta e waliya e makko ceerno wi ya fawsa haula'i iskey maɗu ɓeeɗo waɓini ɓeede ko malaɓe weeɓani noon yo Allah wattu en ɓeen ɗum waɗi noon seeremɓe koko rentete ceerno wi wa mimma akhbarani bihi an nafsihi ha joni o gaynani haalde o wi no jeeya ko Alhaji Ali habrimi annahu waqta suhbatihi li hadha sayyid o wi gondigo makko e Ali ibn Ismaila ɓe gondi ko duuɓi jeenayyi ɗum ne ko duuɓi jeenayyi deggodirɗe nde o ari hay lawol gotol o artani Guinée Bissau mi salmina nena walla mi ƴewtoyo koreji walla galle o duuɓi jeenayyi deggodirɗe ceerno yomo habrami noon o wi ɗi duuɓi jeenayyi ɗe wonde Ali ibn Ismaila o wi ma ɗara'at lahu hajatun wa zahaba ilayhi wa nazarahu bi qasdi qada'i tilka al hajati illa qudiyat bi idnillahi tabaraka wa ta'ala ko Allah ronkini en hande ko o wi Alhaji Ali habrimi o wi ceerno Mouhammad ko gondumi Ali ibn Ismaila duuɓi jeenayyi ɗi men gondi ɗi mi meeɗa haalandemo mbiɗo jogii haaju nanngam walla ceerno waɗanam duwaw haaju nanngam min Alhaji Ali mi ara tan mi daaramo tan mi tawna haajam o mi yetto tan mi daaramo mi tawna haaju o wi haaju o Allah fewna ha feewa hande noon yimɓe ɓe ceerno ɗo ko maɓe jiiya ceerno tan min tan e ceerno ɗum sahaajo ɓe ko minen tan ɗino wiya haaju mo jogimi o noon mami teyalda e ceerno tan Alhaji Ali min wona noon ceerno haalirani o wi ko kanko habrimi ɗum o wi waqta suhbatihi li hada sayyid ko wonde Ali ibn Ismail ɗi duuɓi jeenayyi ma ɗara'at lahu hajatun haaju meeɗa jolandemo wa zahaba ilayhi o yehi to Ali ibn Ismaila wa nazarahu o daarimo taw o daardimo bi qasdi qada'i tilka al hajati ko fandade hen Allah humtamo haaju o illa qudiyat sona haaju o humte ɗum ne bi isnillahi e muujande Allah e hayande Allah e haajande Allah e muuyande Allah tabaraka wa ta'ala wona ko fimde en caftiɗum haalde ɗo ko fimle tan duwawu koko jabato tan so jabaki tan koye an duwanaɗo paama duwawu wona duwotoɗo o wona duwawu o ko an duwanteɗo kala fimde ma no foti ɗi ko noon Alhaji Ali fimde makko yettima ɗon e ceerno o daaramo tan haaju o feewa enen sen mbayi noon e ceerno en pofti surtout hande ceerno ɗo heeɓi ɗo duuɓi ɗe keeɓi ɗi kono koma ɓittinen tan koma tampinen tan koma kaljinen tan koko rentete yetto tan daaramo piɓa anni e ma piɓa haaju ma no Alhaji Ali waɗanno ni daña tawi kay ko gonga e ma fimde ma ndene selli haaju ma feebat tan ceerno addi ɗo jimol ceerno wi hakada wa illa falala ɗurugol haqqi hayru ɗuruqil misahi hakada wa illa falala ɗurugol haqqi hayru ɗuruqil misahi ceerno wi hakada ko ni noon hakada ko ni noon ha koy ko ni koy ay no coforimi on ɗon Alhaji Ali wayni almuɓe mbayeni koy ko ni wayete koy wa illa so wayaka ni fala heɓatake de fandintake de o dayande o wano noon o dañi de ceerno wi hakada ko ni koy hakada ko ni no Alhaji Ali sifori e seeremɓe ɗi e ko kalɗo e makko ko ni wayete koy wa illa so wayaka noon fala fewata sabi ɗurugol haqqi laabi goonga gayru ɗurqil misahi jiida e laabi cakane laawol goonga jiida e laawol cakane nden noon nangue laawol goonga nangue laawol soobe goppon laabi cakaneji ma won dañde ceerno wi hakada yattasifu ko ni siforto almuridu sadiq almudo gonɗuɗo ko ni wayata الذي أراه الله مو الله هولي أن الحق حق غونغا كو غونغا وعانه الله ولمو على اتباعه رود غونغا كوني اون سيفورتو لأن هؤلاء السادات الكرام ويسبي بيدو هو بتدود بي كالدن دو شيخ عمر علي بن إسماعيل الحجي علي ceerno bi humul haqqul mutabau
ko ɓe ngoni goonga ñemtinteɗo goonga ñemtinteɗo ko ɓe li kawnihim sabi laatade ɓe masahira kamɓe ngoni peeñale al haqqil mutadayyani bihi goonga jogitoraɗo diine o na feeñi e maɓɓe taade na feeñi e maɓɓe ñemtinan ɓe ceerno wi wahum kamɓe ɓeeɗo masajidullahi kamɓe ngoni jamaji Allah fi ardihi leydi Allah ga kamɓe ngoni jamaji Allah kamɓe ngoni fanditeɓe li tawaqqufi hayatil masajidi wastiqamatiha ala hayatihim gurdam jamaji ɗi poccagol jamaji ɗi daaƴi koye gurdam maɓɓe ɗon ɗo ɓe guuri jamaji ne guuri poccagol no guuri guurgol maɓɓe noon ha joni koɓe wuurɓe taade eɗen kaala ɓe eɗen kaala sifaji maɓɓe eɗen ƴemtina ɓe eɓe guuri ha joni li tawaqqufi hayatil masajidi wastiqamatiha ala hayatihim wadde kamɓe ngoni goonga ñemtinteɗo wa kharabuha wa adamuha wa intisharuha bi fugdanihim ceerno wi jirbugol jamaji wasede jamaji caragol caakagol jamaji koye hattede ɓe kono ɗon ɗo ɓe kattaka ɓe guuri eɗen tawni ɓe eɓe goni e ɓerɗe men jamaji ɗi no guuri se jejjitiɓe guittiɓe men en ñemtinani ɓe o wi jamaji jirbi hankadi fo sarima sakima ceerno wi faman a'anahu llahu ala ittiba'ihim kala mo Allah walli ha wawi ñemtinde ɓe on de faqad haza kitabahu ceerno wi on de fandini talkuru mum biyaminihi jungo mum ñaamu kala mo Allah walli ñemtide ɓeeɗo o fandini dossier mum o nangiri ɗum jungo makko ñaamu ceerno wi in mata ala zalika so mayi kay e on sifa o de malama yo Allah wattu en ɓen ɗon kono noon wa man aradahu anhum wa khallafahu anhum faqad khuzila wa akhadha kitabahu bi shimalihi ceerno wi kala noon mo Allah riddi ga ɓeeɗo kala mo Allah heetiri caggal ga ɓeeɗo mo Allah lundini ɓeeɗo dimana Allah wolowe ɓerɗe makko lundade ɓeeɗo Allah riddi mo ga maɓɓe ceerno wi on de sanjama on de momtama jiiɗe ɓernde on nangiri kayit mum ko jungo mum nano illa an tastadrikahu l-inayatu rabbaniya o wi so wona noon himme korsa Allah yanke o heɓɓitomo faye tuuba o tuuba qabla al mawti so wona ɗum de o heeɓi bone ma o tuuba tan ko adino ko maaya o tuuba waliqayil anayi ko adinde omo hawra e tampere o tuuba faya tuuba qabla al mawti waliqayil anayi o wi on saha noon so tuubi fa yastahiqal hana on saha o handa e weltare o wiye hani an o wiye félicitation amalama ko e fergitere gonnoɗa ko e jumne gonnoɗa kisa amma yaade heɓɓitima tuubi amalama o wi so wona ɗum kono so tuubani he o maayi o nangirta kayit makko jungo makko nan ceerno wi noon wa qalilun heewani man yuwaffaqu li zalik hawridinteɓe hen ɓe ceerno wi ɓe kewani de ba'dal irad caggal ɗurnade wal jafa e kiiɗagol jomum heewi ko jandade perguitiɗo ne heewi dondade e ferguitere ha mayde hen ceerno wi kala noon malaɗo ha tuubi o wi on de malama o wi kono heewani caggal ba'dal iradi caggal ɗurnade wal jafa e kiiɗagol tan wiyamo artomo tuuba o wi ceerno wi ɗum weeɓani allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim machallah ceerno ibrahima sakkitan en duwa par rapport ɗum ɗo فاتحة صلاة الفاتح jarama seydi Sow Allah yoɓ moƴƴere